Baba Madu, nda Madu ma to. Nda mo. Hokkam ceedam, hokkam ceedam, hokkam, hokkam ceedam. Hokkam ceedam, yofu mo, yofu mo, nda baba ma ɗo wara. Baba Madu, nda mo, nda mo, nda mo ha to. Nda mo suuɗi ɗo. Wara ɗo, bilegaljo, wara ɗo. Wara ɗo, bilegaljo. Bilegaljo, wara ɗo. Waɗ ɗereejo tewa. To goɗɗo ɗaɗi ka fuu. Baba, mi yiɗa haala karal. To goɗɗo ɗaɗi mami. Mi yiɗa haala karal, baba. Mi yiɗa haala karal, baba. Allah, mi yiɗa haala karal. Mi yiɗa haala karal, baba. Baba, mi yiɗa haala karal. Mi yiɗa haala karal. Wallahi, baba, mi yiɗa haala karal. Allah, mi yiɗa haala karal. Allah, mi yiɗa haala karal. Ah, baba. Wallahi, Allah, baba. Allah, mi yiɗa haala karal. Mi yiɗa haala karal, baba. Mi yiɗa haala karal. Allah, mi yiɗa haala karal, baba. Mi yiɗa haala karal. Mi yiɗa haala karal, baba. Allah, mi yiɗa. Dujja! Oɗo ɓaawo saare ton na Allah. Dujja! Nayo! E to gonnoɗa? A giɗo har taw momina? Derkejo, wallahi tallahi a wonni mo. A wonni mo sam, wallahi tallahi. Juɗo ngo fu an waɗani yam ngo har saare am nde ɗo. Juɗo ngo pat an waddani yam ɗum. Ɓiɗɗo fu gartoto ndu fos en bana ba buuta ba. Leggal jottema. Ina na suwata ton. Wara ɗo. Abad. Abad. Hakkilan hoore ma wallahi. Andi a tawmi Amadou jottana. Ha natirde wuro to ɓe ɗon jooɗi piya caca. Ɓe dakaje bandiko en. Ha? Ɗum kugal na? Min dottijo, mi baaba saare, mi dilla ngesa. O lutta nder wuro. Sey waɗgo bononda. Ha? Ɗum kugal na? Ɗum kugal na? Min tampuɗo sembe ma wala, mi dilla karal, min Amadou lutta saare. Suka. Ira mo nafata ba, buuta ba. Ira uskuwal. O bu'an tan ɓira, o bu'an sey mi sillina mo hannden. Waɗɗerejo tema. Ha? Ndikka waɗana mo dabare saare. Ngam mi yii joonde nde ɗo, nde silata jam. Walla no ndarɗa? To. Jotta kam woodi ɓiɗɗo kewtuɗo, ndikka ndaren, njiɓen ɗum no ɗum warata fu ɗum waa non. Keɓen timmindiren e maako kanko kam. To mari saare kam na waɗan hakkilo tema. Saare kam na fijirde. Mi yimani janngo bo to ya taw fiya caca man. Oho. Jotta kam ngaɗen fasali man, carwotiren, taskondiren haala man. Dow ɗo ko dow ɗo asaweeje ɗiɗi tati, ndaren no ngaɗen kadi. Oh. Amadou! Amadou! Wara ɗo, leggal. Ɗum goɗɗo, ɗum goɗɗo. Wona fosjo. Darna mo tewa. Dajoraɗo hoccu daldal ɗo kana wamde. Waɗɗerejo tewa. Ina mo semtata. Itam debbo ma ɗum. Ina ñiddunga. Ɓe ɗum Limcere ɓorniɗe wina nga ittata dabba. Nga ñiddunga. Baba, mi yiɗa haala karal kam Allah, baba, mi A yiɗa ɗume? A yiɗa ɗume? A yiɗa ɗume? Baba, mi yiɗa haala karal kam. A yiɗa karal? E ɗume woni goɗɗo ɗum? To goɗɗo e mbimo o riskina, sey to woodi ko ñaama har saare woni o diskuɗo walla? Ha? Ɗume woni karal? Na riskuna? Muñu. Imana? To a ñaama a fijanno ko fiyata ɗum na? Ha? To a ñaama a fiyanno ko fiyata ɗum noon? Mo wala hakkilo. Wira uskuwal. Hakkilan hoore ma. Hakkilan hoore ma, mbimami. Na karal ma ngal jogi ma. To a ñaama a huwano ko kota waɗɗere yiite ma. Faam ko mbiyanmami boɗɗum. Faam ko mbiyanmami boɗɗum. Boɗɗum. Jotta de o numi dada ma har ɗo min carwotiri, jotta o ummi o dilli ɗo. Jotta kam ko ngimi kam, ndikka mi waɗane saare. Aɗa faamana? Naam, baba. Ndikka mi waɗane saare. Aɗa faamana? A sodantam saare na? Mi waɗane saare he ginnanga. A ñiɓantam na, baba? Ɓe mbiya mo waɗe saare, ɓe mi howane, mi waddane her saare ma. Har suudu ma nduɗo mi howane, mi nastane ɗon. A ɓaŋantam debbo na? Eh? Baba, ka kana ka ƴaggi ka an. Ɗo kam na? O? Ha, ɗo kana kam, mboɗka jamum, baba. Non yelo am kam. Kay, ɗo kam, baba, mi ɓaŋan ɗo kam, boɗɗum. To. Jotta min carwotiri ɓe dada ma haala man kadi. Jotta kam ko ginmi kam. Oh, baba. Karal kam mi yahan. Naata hakkilo ma kadi. Woɗi, baba. To a naati hakkilo ma? Naam. Ndaara ko mi jogine. Yo. Keɓa ko kabra ɓe duniya man. Ɓe faami. Ɓaawo man? Naam. Gaɗen dabare saare go kadi. Ko kam nde ɓaŋanmi, baba. Ɗa dow ɗo asaweeje ɗiɗi to Allah muuyi, na non mbimi. To woɗi, ɓe faami. Jotta kam, ndaara mo giɗɗa har fattude man. Oho. Ɓiyam Badugo en ɗo bo kewtuɗo, to a yiɗi. Ɓiyam ɓi man jobdi bo kewtuɗo. Ɓen kam mo giɗɗa fu ndaara deydey am. Ni. Amma ta yaram e mi wawata. Baba, min kana astawaɓe nginmi. Wata ni, mo astawaɓe bo? Astawaɓe kam ɓi mayɗo ɗo. Moy ɓi mayɗo, mo astawaɓe on? Mal gaɓɗo ha ɓawo hosere ɗo. Astawaɓe? O. Astawaɓe moy? Ha ɓawo hosere ɗo. Yo. Ceeraɗo gona? Mi anda tema kanko, amma kanko nginmi ɓango ka astawaɓe inde maako. Kan kam na o naatinoɗo suudu gorko o wurtino na? Mi anda baba, min kam mi yiɗi mo non. Ey Hammadu. Leggal jorgal tuƴataako. Leggal jorgal tuƴataako, faam ko mbiyanmami. Faami baba. Min kadi kowa. Woɗi. Mi faami. To kanko giɗɗa bo, Allah suɓan on hayru. Allahumma amin. Allah suɓan on hayru. Useko. Useko. Allahumma amin baba. Allah suɓan on hayru. Useko. Maddilo kadi. Yawa, useko baba. Useko. Ma naatu hakkilo ma kam. Woɗi baba. Woɗi. Naatu hakkilo ma. Woɗi. Kare ngaɗi, alhamdulillahi. Kare kam ngaɗi sosai. Mi nanɗo karal puɗi to waɗi. O waɗi barka. Sosai. Waɗi. A ndikka wallahi. Sosai. Yawwa. Kare kam ngaɗi. Alhamdulillah. Na en keɓi ndiyam. Nda jangol bo. Kare kana giɗi jangol. Allah wonana. Fakat. En getti Allah. Allah wonana. Allah jab jaabo. Kare nasti boɗɗum barkama, min getti Allah hikka. Allah jab jaabo. Allah jab jaabo. Kare nasti boɗɗum hikka ɗo. Allah jab jaabo. Nanɗo. Soko aramu. Soko, soko. Waɗa jam barkama. Barka ɓuri min, hikka 13 kemmi. Ayambo. 13. 13 kemmi, alhamdulillahi. Ina ulaybi ɗo baɓɓati bonni seɗɗa. Ɗon ka bonni seɗɗa non. Arabo. Nde war andir ɗon yaakeji am. Naam. Yo, yaakeji ban ɗiye arabo. Allah yamne ɓiɗɗo am Hammadu, mi yiɗi mi waɗana mo saare. Ɓiɗɗo ma moy? Hammadu. Yo, ɓiɗɗo ma, sukaajo ɗo na? Allah yamdine. Mi faami. Allah yamdine. Wa. Eywa. A ndikka. Allah yamdine. Mi tammini ɗum ɓiya afo? O, ɗum mbiya ma fu Allah yamne. Yawwa. O, barkama. A, ndikka. Allah yamɗine. Ndikka. Allah yamɗine. Soko ara, nde ngaɗanta mo tegal kadi? O, miɗo hoddiri ɗum. Ñalde nde ara bo. O, miɗo hoddiri ɗum kam, tegal ko alat nde ɗo. Alat warande? Allah muyi. A, boɗɗum ara bo. A waɗi hakkilo, ndikka nde ngarɗa ma tinɗa yam. Allah yamɗine. Usoko ma, usoko ma ara bo. Allah yamɗine. Liman waɗan en du'a kadi. Allah suɓan en hayru. Marra tattati. Fahuda, alhamdulillahi rabbil alamin. Yaaru hakkilo. Allah jaabo du'a. Yaaru hakkilo. Allah jab jaabo. Yaaru hakkilo. Allah jutine balle. Allah jo'ine jam barkama. Yaaru hakkilo. Allah sabbitin bare barka. Yaaru hakkilo. Allah jab jaabo. Yaaru hakkilo. Kama. Allah sabbitin balle. Allah hokke jam. Yaaru hakkilo. Allah jaabo du'a. Yaaru hakkilo. Allah jab jaabo. Yaaru hakkilo. Hay Allah am. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astawabi. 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 Layu, a wartina. Layu. Arne to, ne to. A wartina. Warti. Ay, Allah, mala gani, shi kam a jotta fahimta ko a wartina. Aɗo habda be gari na? Ɗo habda be wani ko gari seɗɗa. Kai. Ayye, naange. Aɗo habda be naange. La ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Kai, a yiidi be naange hande ɗo kam. Naange ka ɓuri sembe. Naange ɗon astawabi am. Fajira ngurtimi haa mi dilla karal go, a ɓadaaki. Kanjum waɗi kadi min bo mi heɓay wolwango ma. Mi ɗon no sukli be haala ornugo ɓiɓɓe be'i ɗo. Ndinno mi wiigo ma kam, haala inna am. Yawa. A faami? Mi ɗo faama. A laari Allah hawti en astawabi am. Non, non. A yiɗi yam. Ay, a yiɗi yam, mi yiɗi ma. Ɗiɗo luttirmi haa duniyaaru am. An a debbo am, kanko o daada am. Non, non. Amma useni astawabi am, kabda be muñal. Ngam ngiɗa ɗo, haa men ɗo, to innu ɗo mawna, hakkilo ɗo yaha sanja. Kam. Wallahi, sey kaɓa be muñal non. A faami ɗum? Dole am. Ko o waɗi ma fu muñani, njogoɗa mo juuɗe ɗiɗi ba ɗum saaro ma. Ɗi ɗo ni sey to a wi yam kana ba min mi andana. Yowwa. Min bo na mi woodi saaro en. Ni kadi kabda muñani be maɓɓe. Sey to a wi yam. Woɗi, useko astawabi am, useko. Nde julmi fuu mi torante. Allah ni nastine aljanna an bo. A debbo goonga. Haa nder ɓernde am min kam mi yiɗi ma. Min bo na mi yiɗi ma, to mi yiɗama na en jottataako. Yo, na non kadi astawabi am, non non ni. Sey kaɓa be muñal kam. Ay, ba an kam haalaji ma feereji ɗi kam tan ko famata. Mi waɗa dabare. Kadi ɓe a wi yam. Na non, a'a, mi findine non astawabi am. Ayo, boɗɗum. Mi findine non. Mi nani. Mi andi a yiɗi yam kam. Amana kam min kam mi jogake. Ɗo kam ta ɓernde ma mettana ka sam. Useko, kay. Ɗona sey in yara ndiyam fayin an. Wallahi ba kam. Haalaji ma ɗi kam sey an. Habdoy, min bo haa mi waɗa dabare, mi yahan julirde. Ayo. Habdoy. Woodi. Yowwa. Si to a warti kadi. Yowwa. Wallahi, gorga nga kam. Si to mi woodi no haaje maako, o wiyata mi aynana mo way inna maako be abba maako, fulorowɓe. Mi wawan na min na mi wawata, mi fatan sam. Sali. Sali. Na'am. Darle waay. Ya joɗana bappa ma ɗo warana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ay, Hamma. Ya baba. Mi jaɓi on ɗo ciwtina Hamma. On. Ya baba. E hande bona nange waɗi onon. Nange waɗi waay. Wallahi. Nange waɗi. Allah hokke jam Hamma. Mbeeti jam. On yamɓe yamɓe? Jam ko ɗume? Jam ɓandu boɗɗum? Jam saare mon fuu? Alhamdulillah. E iyalji ma ɗin? Alhamdulillah. To ko endata fuu? Jam ko ɗume ni? Machallah. Jam ko ɗume? Machallah. Noye ndamba ma to ton go? Ah, ndikka alhamdulillah. Ka ɓe dama hannde kam? Alhamdulillah. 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 Dama seɗɗa seɗɗa ni. Alhamdulillah. Ngartumi kuuɗe am. Oh. Sali yehi wi aɗon mari haaje am. Oh, min nelnomo. Yo, mi faami. Min nelnomo. Min nelnomo. Mi faami. Wato, mi tampi way. Non non. Mi somi, somi, to min ngari. Alhamdulillah. Mi tampi. Mi keɓama. Ɗum mi ƴownirmami kam. Alhamdulillah. Onon ma on kabdi amma. Ɗum kam ɗum ɓurna fu, kam na ɓurna fu kanjum mi ƴownirmami kam. Naam. Yo ko ngiɗmi be ma. Naam. Mi yiɗi mi halfitine kuje seɗɗa. Naam. Hokke amana jogoɗa to Allah wawnima. Allah wawna. Yo. Sali o, ɓiyam Hammadu o, o waɗi saare. O waɗi saare. Yo, hakkilo bo fuɗɗi naatgo. Non non. Yo, wal mo anndete yonkaaku ay. Wal mo anndete yonkaaku. Yo kadi har majum, yo kadi har majum ɗo woodi jawdi am seɗɗa. Yo, mi faami. Tinni anndingo ma. Oho. Anndini ma, ayi kanko kam na o johaajo. Yo. Johaajo, jotta kam na o johaajo. Hakkilo warday. O. Non non. Yo har ɗon ɗo woodi ko marmi seɗɗa. Yo, mi faami. Anndingo ma ɗum. Yo, mi faami. Keɓa paama ɗum diga jotta. No woodi amma. On mo anndete yeeso duniya kadi. No woodi. Woodi na'i am ɗon har Jonkolde ɗo. Woodi na'i. Naam. Tokke bakin tati. Tokke tati amma? Woodi ɗi. Kay. Har Jonkolde ɗo ɗon bo? Faami. Woodi na'i tati. Yo. Tokke tati. Mi faami. Faami. Ɗo kam haaɓi bappa men gona onon? O, her maɓɓe ɗon ni. Yo, mi faami. Amana binoɗo ɓe ta ɓe anndina on ɗum. Ah, ɓe na ɓe anndinay min tagu kam annda kam meeɗay nango ka sey ba jotta noon. Binoɓe ɗo kam na nani goo. O, o. Yo har winde am nde bo. Naam. Wala ko mi wala ɗo. Yo, mi faami. Ɗo ɗon? Wala ko mi wala har winde am nde ɗo. Mi faami. Woodi goɗɗum ɗon gal to, goɗɗum ɗo, goɗɗum ɗo, hadde kam pat ɗo fu ɗum kanjum non ni. Ase? Her ɗo, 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 fu wala ko wala ɗo. Mi faami. Woodi lorji ɗon gal ɗo. Lor? Ɗo woodi ɗum. Diga zaman. Diga zaman min kemno ɗum, min ɗo cigi ɗum ɗo ɗon. On ngoodi dabare amma. Naam, ɗo naam. Taari gangirwal ɗo. Naam. Ɗum bo goɗɗum ɗon ɗon. Naam. Gursaaje e luluri kam fu ɗon ɗo ɗon. Yo, mi faami. Cardi luluri ɗum bo ɗon ɗo. Mi faami amma. O, ɗum kam pat mi woodi ɗum e risque o. Mi faami. To. A yi Amadou o? Naam. O famɗi. Ko ngiɗmi be maɗa. Mi faami. Hefta amana man diga jotta. To o waɗi duuɓi 30. Naam. Dokkitiraamo ɗum. Ko eftuɗa ko jogiɗa man ɗo, dokkitaamo ɗum kadi. Wal mo anndete, hakkilo kam wari kadi. Ah, hakkilo waran. Oh. Ɗum kam mi hokkitan mo. Baliga ke har duuɓi 30 kam. Ah, na tema bo ni o heɓan ɓinngel hidde ko ha yaake man kam. Non, non. Hakkilo waɗan. Kam mi hoygo ma, naam, nden har gaynaako. Naam. Gaynaako arna yam ngoni o maɗa. Ni woni non man. Ni woni non man. Oho. Ni woni. Ni kadi woni ti. Naam. Wal mo anndete jotta kam hannde duuɓi 21 o mari. Naam. Ɗo ɗo jeenayi kam, ma en cekan ni hakkilo man go ɓoocoto. Ɓoocoto, ɓoocoto, naam. Oɗo yaha wargo. Naam. Oɗo yaha wargo. Yo, gaɗanami ɗum, ɗum ƴownirmami kam. Woodi amma. Jotta kam ha gangirwal kam mi faami. Ha nder saare ɗo bo nokkure nde. Yo. Naam. Nda yeeso bembal ɗo. Naam. Ɗon. Mi faami. Ngal ɓaawo suudu am ɗo. Naam. Ɗon. Naam. To. Woodi. Sira ka daada maako ɗo bo. Naam. Ɗon gal ɗon bo. Naam, woodi. Oh. Woodi amma. Bakeeje man tati. Woodi amma. Mi yetti amma. Oho. Ɗo kam hoolaago tagu banni anndina ɗum kam. Na ɗum Har ɗum waɗi bo fu a tawan ba leggel ɗo tiggi ɗon. Yo, mi faami. Har ɗum waɗi fu ɗum maanda. Ah, mi faami, mi faami. A tawan ba leggel ni, ni ɗo tiggi ɗon. Mi faami amma. Oh, ɗum maanda. Waɗi, waɗi. Ɗum maanda. Allah foondu en kadi. Amiina. Allah foondu en. Amiina. Ma Allah foondu en. Amiina. To, ami yaha kadi, woodi mo ɗalmi saare ɗon reena mi. Oh. Yawwa, Allah ko en jam. Sey to mi ƴewti ma. Woodi amma. Ala nelgo dow gaynaako go. Oh, woodi, jaaraten woodi, kadi, an waɗa dabareeji ma. Woodi. Oho. Yawwa, Allah ñallin jam. Amiina. Allah ñallin jam. Amiina. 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 Cukle. Cukle ɗe Amadou, a sali matingo min way. Duniyaaru ɗo sukli. Sey min sambo Amadou. Wallahi useko, useko, useko. Ami hebda be kuuje ɗo seɗɗa go mi adda ɗum mi hora saare. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Ɓe ɗon na ɓe ngalaa ɗon? Ɗum moy ba Jamila Allah? Kai Jamila, kai goɗɗo en am a wari na way, a jaɓɓaama, kai a jaɓɓaama, ayi an a ɗon. Kai a jaɓɓaama, wari yotta suudu. A jaɓɓaama boy. Yotta. Kai e gayraaɗo. Mama am anna Jamila am suudu kam waane jonde dey. Kai sey njehen yaasi non. Kai en jooɗo ma ko haa dubbe loonde ɗo ni. Kai a jaɓɓaama boy. Ndaa ndiyam. Ndiyam bo ɗo wuli jaw non. Bone hey mi wi ma. Yimɓe ngontiri haa ɗo ɗo. A wudini yam, Allah andi daga nde. A ɗon ni? E ko waɗi on ngarata? Daga Dubdo. Min kam na giɗo wurtaago man ma tagu heɓata ɗum meere meere. Ko mi caftuɗo fu. Ƴama yam ƴamto. O ɗon. O ɗon, o ƴama yam o ƴamto. Tum o waran o ƴama yam o ƴamto. O neli yam haa maaɗa. O wi mi wi'e ngiidon. O yiɗi ngiidon. Eyo, min ma mi ɗon no mari haaje maako. Ka jamano mi ɗon no mari haaje maako. Amma janngo to jam mbiyamo, janngo to jam, to Allah muyi kam, mi ɗo wara. To mi ɗo wurto bo, mi ɗon nela ɓinngel dow ma. To mi neli ɓinngel ni, njaha mbiyamo yo, min ngiida deydey ɓaawo tanni ɗo. Ɗon man ni, o reena yam, mi waran. En yellatana? Kay, mi wuucan. Be kuuɗe am. Mi ɗo defa oɗo, follere ndefanan mi en. Kay, mi ñaamata follere. E ko waɗi? Kay, mi ñaamata follere. Caka rewɓe na gooto gooto mo ñaamata follere am. Kay, mi wuucan, mi kam ñaamata follere. E si ndey fayin? Mi waranan kam, na biɗo a nelan ɓinngel. Ayo, ko. Si janngo to jam no wayi fuu na en. Mi wuuci. A reenata mi ɗofte na am ɗofte ko a yolnde ɗo bo. Ta fahimta bo, tagu fototira be ba ɗo warta. Kay, lora an kam. Mi waran, mbiyamo to Allah muyi ka o reena yam. To, woodi. Kay, ka jama, o mi ɗon mari haako. Ka nder warta. Ɓikkoy ɗo orni be'i ɗo sike. Asta Wabi. Asta Wabi. Waddanam ndiyam ha buta ton. Ay, ɗo warti Asta Wabi am. Ɗo warti Asta Wabi. Yawa. An waddane ɓe ñamdu ma fu nde hoore kadi. Iri ɓendina? Waddu. Waddu. Juulande hoore tawonna. Mi nanga ton. To mi nangi mi ñaama. Awa to mi ñaami mi ñaama juulaade. Yo. Ndikka. Nange ɗuuɗi. Aɗo mata ndiyam ɗo jawsike ba yiite. Ɓuri sembe sike. Jaw, kuje pat ɗon wuli jaw jaw non. Wallahi. Na a sanjan paɗe ma kam. Kay accuɗe, accuɗe, accuɗe. Nda soso je mbimi tema. Yo, soso na. Awa. Kanjum ni gerdori mami Asta Wabi am. En ko ngiɗmi kam fu a andi. Allah nastini aljanna danejo. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. An ka a ñaamina? A, mi ñamɗo ɓoyma, min kam min ñaami ɓoyma. Ndiyam ɗam kam ba yiite wallahi. Jo'ina ma les. Kana ndam baka acca yam sama. Wala sonda. Haako ko ɓurɗa yiɗgo nder. Ba mbimi on, janngo to jam ɗo kam mi yiɗi yaago haa soobaajo am Surayya danyi sike. Haa indeeri ɓadake mi yahay ngaɗan momi barka. Mi yiɗi to mi yehi ɗo mi ñella ton ni. Mi yotto saare amin bo nde woore. Moyjo? Debbo am o mi wayri mo faɓɓi. Moyjo? Soobaajo am. Inndeeri bo ɓadake. Cemtuɗum bo to mi Ɓaawo ɗo a wurtake jur. Ɓe accam ni mi yaha baam, to mi yahay kam na cemtuɗum a anndi. Suraya kam je toy ɗo? Mo woni Suraya ɗo? Garanɗo haa am o. Kadi haa mbi'a anndaa mo na. Mi faami. Kay. Accu ka ton nasta waɗu. Ka nafata. An kam mi yiɗi ma en nyalli dow joddoɗen tan suy tigi. Kadi a yiɗi am min be ma tan joddoɗen, wala goɗɗo kam no ka warata ba. Non giɗɗa jotta kam? A'a, min kam no ngiɗmi kam ɗo la mi yaha mi nyalla. Njaha nyalla? Mi yaha mi waɗa barkaji, haa mi yahay fuu mi yaha. Mi jipporo saare amin ɓaawo ɗon asira mi warta. E kadi an asta waɗi ko humi ma? E ɗume waɗi? Mojo nder maɓɓe meeɗi wargo haa ɗo ngam waɗani barka? Wala mo warata haa ɗo. Mi dayɗo tawon na. To mi dayɗo kana a yi'an ɓe ɓe ngaran. Wallahi de. Boɗɗum. Ya? Amma gorko ɗo kam, ɗum tan de juulde. No woodi. Calanam yimɓe mon. To wooɗi, ɓe nanan. Waɗa. Tangal na kam asta waɗi useni to sura julini a warti. Eywa. Yawa. Kam din juulde. Hifinere, hifinere. Hokka hifinere. Tasbirol, amma accu. E ngol wala nder jiiba mana. Mi tasbiran be juuɗe. Ay Allah, jawmam takɗo yam, to min keɓi jawdi ndi. Jawmam takɗo yam. To min keɓi jawdi ndi kam be gajama kam. Min ngari min keɓi ɗe, na min ndiski. O ko min ngatta her kayoy kam. Min kuuca birni tan. Jotta ɗo Allah am noy mbi'oyan mo ni kam. Jotta ɗo. Nda, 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 nda. Kanko bo, Allah andi kadi ko o tammi wiigo yam kadi. Amma na, be man fu mi wi'an mo ka kam. Mi wi'an mo. Kanko kam haa jotta o warata ɗo kam. Waɗata ni ya Allah. Allah gal toy o wardata kam? Ko, ko, ko. On walla o dar. Nange bona hiiri bana o wi'no yam kam. Lale ko waay. Ah, wala ko ɗume, lale ko mon, wala ko ɗume. Lale ko, lale ko. Innallah, ɗo kam ko kona malla gite am pewi am. Ayye, gajama. Innallah, a ɗon dow duniya ɗo. Nda yam. Kai, kai. E jurum ɗum cemtuɗum. Ɓernere ɓernde am. Ayye an. Ayye an. A ndaari mo taari ɓe to e tewa ɗon. Ɗum ana en mbarka, ɗo min kam mi wujji laawol ma. Yo. Mi didagal. Oh. Kai. Min na naane ɗo an ni. Surayya wari wi'atam yo. Wi'am mi rene haa jaɓɓi luggere. Yo haa jaɓɓi luggere go ndarimi, ndarimi haa jaftumi. Sam mi ma tema haa mbimi min kam yo. Tema a fewam. Min mbimi yo nde ɓe ɓaŋi ma ni. A yejjiti, a yewi kuɗol a sakkini. Mi foti mi yejjite na? Kanko wan ma mi yinno mo sokko na? Bana jotta ɗo mi seeka reedu am ni ni mi nasine. E no mbiɗa, e no mbiɗa kadi. Min kam ko mbimi kam. Yowa. Woodi ko ngaɗmi sawari ɓanga be am. Da an bo ko tammiɗa wiigo yam. Sawari. Munyanam damba ɗon nawa. Yowa. Baba gorko am yende feere ɗo yewta ɓe bappa maako. Daga o ɗo. Oh. O wiyata na'i, o ɗon mari jawdi, o ɗon mari kuuje pat. Jawdi ɗo iri ha nder saare amin. Ah. Jawdi ɗon? Jawdi ɗo iri nder saare. Oh. Min bo a andi no nummina mi ɗo tappindira lisaafi ɗo. Mbimi yo, mi waɗan no ngarmi fuu. Mi yerɓa Hammadu ɗo, soora saare ɗo. An bo no ngatta pat ngaɗa mbiya a soodan nde, cooda nde. Jawdi ɗo, ɗum ana na kanka. Non mbimi min bo to waɗake kam. Malla noy an bo mbiɗa? Min bo mi tappan ko tappindirmi pat. A faami? Mi tappan ko tappindirmi fuu. Oh. Mi waɗa. Yo hidde ko non ɗo. Woodi ko ngiɗmi wi'ugo ma. Haa deydey laawol telol ɓaawo hooseere ɗo, woodi mallumjo wiyete Malkari. Mallumjo? To a yehi haa mallum ɗo, waɗana en dabare. To en cuukan mo, en cawtinan mo caka ɗiɗi, gootum wala. Kalken mo, sindiwu non. So naa non giɗaaɗo, bappa ɗo na kastaɗo, en mbaawataa mo. Na non, amma to en njehi har Malkari kam, na timmi kombewal duki fomgo. Yo, woodi. Gal deydey calaaje Buuba Zugandulun en ɗo. Woodi na o ƴamata ɗuɗɗum kam. A wala, wala ko ɗume. Amma to en kemno jawdi ɗo, mi wii ma. No ɗum waɗi fuu, jotta kam woodi ko a faamay. Mo korɗo do'i fuu na, maccuɗo timmini sembe. Wallahi. Ko o ƴami jur bo, na wala muskila. Woodi. Nden kam mi yahan. Wuccu nden kam. Ayo. Ni ngaɗeten. Jotta ɗo mi wujji laawol, mi yalta saare amin tawon. Nder darnde, sey min bo mi wuja. An kam no wayi fuu, en kumpititto haala maajum. Na to a yehi har mallum kam, mi heɓan habar ma. Mi nela Jamila. To ɗi. Ya Jamila humpitittam. Ɗo kam boɗɗum. Mi yetti. Eyo. Mi usi. Ta mbarka jokke, ta mbaranka jokke. Ka kam mi ɗon haɓɓi duworgol am kap. Ni, har maka. Boɗɗum. To Allah muyi ka en ndiskan. En ndiski sam. En ndiskan mi. Diga jotta ɗo. Amadou, Amadou moy. Mi biro mi yiɗi mo na an ma na andi ka. Min giɗa du goɗɗo. Mi yetti min giɗa waay. Jotta kam to mi tokkake mo ɗo, ɓe paamanan min. Ndikka mi wurtoro laawol, mi wurtoro laawol ɓokkire ɗo na kam. O accu o wurtake ɗo ɗo, mi wurtoro laawol. Doge mo, doge mo, doge, doge. Dew, dew, dew. Dew. Toy baaba maako? Sukaajo, nangu kosɗe ɗo. Maɓɓu hunduko maako ɗo. Muk mo, muk mo. Ɗume waɗi mo? O tef debbo goɗɗo. Debbo goɗɗo? O tef debbo goɗɗo. A ginnawol dewol. On waɗi mo ɗum. Ginnawol dewol naati mo. Oho, ginnawol dewol. Oho. Ɓamtu kosɗe ɗo, ɓamtu kosɗe. Ɓamtu kosɗe. Ɓamtu kosɗe. Nanga ɗo. Nangu. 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 Nangu bo. Nangu. Waddu ngal, waddu ngal. Waddu ngal. Mi hurgan, mi hurgan. Mi hurgan. A hurgan. Haɓɓu kosɗe, haɓɓu kosɗe. Bano o lahata ni. Haɓɓu, haɓɓu boɗɗum. Min Malkari kana ginnaaɗo ɓura tam sembe an. Ay. Haɓɓu boɗɗum. A suy. Suy kadi. Yo, jaya onon kam. O, waddu ɗisdi. Yowwa. Ya asawere lora. Asawere lora. Na giɗo bo. Oho. Muny ha ɓorta mo. Nyiri. Wai. Haɓa tem. Ɓura tam sembe. A, na ginnawol dewol naatma. Ngol wurtete. Umma jooɗa. Umma jooɗa. Baba ɗum tema. Ayo, nyiri. Nyiri. Ñamam le. Tam sembe. Nyiri. Ñamam. Ñamam. Ami deydey nyiri na. Maɓɓana hunduko ma. Maɓɓana hunduko ma. Maɓɓu. Da, jooɗa haa to. Jooɗa haa to. Jooɗa haa to. Allah. Jooɗa haa to. Jooɗa haa to. Takka, takka ni. Yiɗande, na yiɗande fu ngol wurtoto. Nyiri. Nyiri. Ñamam. Ha? En kadde sun mbiya yo a salorta. Wayo, wayo. A suno moɗon na? Ha? Jotta a sargay baba ma. Ha? Muny tawon. To ma mi ñamay, ha to mi ñami. Mi waɗete piiɗe kam. Muny. Na a mayraɗo. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Yawa. Mallum. Moy, moy guro? On ɗon na? O, mi ɗon. Jotta. Bismillah. Allah waɗane ma. Jam ɓandu? Allah hokke jam. Jam ɓandu boɗɗum? Jam ko ɗume ni? Jam ko en data sika? Jam ni to. Yawwa, useko. Be saare fu? Alhamdulillahi ni. Useko. Oh. Nyiri. Maɓɓana hunduko ma. Mayram jom boliten, boliten. Da, jotta ɓe ngaddi mo. Oh, no mbiɗa? Nyiri. Mi wari ha ma mallum am. Ah, jam na jam mallum am. Na ɗum giya ɗum ha yeeso ma. Ko waddi yam kam? Oh. Hala bappaño gorko am ɓillanimmi ni ha saare, haɗi yam dabare sam. Bappaño gorko ma on na? Bappa gorko am ɓillani yam ni, haɗi yam dabare jonde belɗum am sam. Min ɗo mi nanay belɗum suudu am, mi yiɗi joɗago bo. Yo. Kanjum waddi yam ha maɗa. Mi faami. Oh. Mi faami. Yo kadi jotta kam, min malkari kam, a yi mi lardata bila disdi ɓe dokkudi kadi. Oh, na sey ɗaɓɓa ko mballina dow ɗo. Anda a yi ɗo bo, jottani baba ginnaɗo on waddi disdi. Oh. Ɗo kadi, a yi min malkari kam mi wata kugal bila disdi. Ewa. Ko ɗiɗiwol bo wallin ɗon kadi. Oh. Ɗiɗiwol. Oh, ɗiɗiwol ni. Tata ngakka kam. Boro ɗiɗi na? Boro ɗiɗi? Ewa. Oh. Ay, nda ɗo. Yowwa, yowwa. Jo'in ɗon, jo'in ɗon. Yowwa, yowwa. Jotta kam? Oh. Na mbiɗa bappa gora kadi? Oh, non, non. Oh, sargete. O haɗi ma dabare. Non giɗɗa ngaɗen mo kadi, gotum? Ko nginmi kam mi Oh. Cukana yam mo malla sawtina mo. Ɗiɗi ɗo ni nginmi to heɓake. Suggo malla sawtingo? Suggo malla sawtingo? Oh. Na cuɓa gotel kadi. Suggo kam. Yo, suggo na? Suggo ɓuran nginmi. Waɗi, waɗi. Mi wayra yiigo mo sam. Waɗi, a ɗo kam min malkari kam mi waɗante ɗum. Mi waɗante ɗum, amma kay, ndikka nde ngarɗa am law. Na so na non, o yiɗino rammingo ma balɗe. O yiɗino rammingo ma balɗe. A'a. Na min kam mi giɗo ɗum. Mi giɗo ɗum, amma jotta kam ko mbiyanmami kam, sey keɓa kuuje bakin jeego. Ta wawan heɓgo ɗum. A faami sika? Nde suggo mo ngiɗɗa kam, keɓa korlal wamde ɓaleere. Yo. A pamɗo? Mi pamɗo. Yowwa. Ɓingel hondorde gajiyel mum. Yo. A pamɗo sika? Ñindere ɓingel keccel. A pamɗo du? Mi ɗo faama. Yowwa. Ɓawo ɗon, ko lutti bo keɓa kadi gertoɗe marɗe duuɓi ɗiɗi e reta reta. Keɓa ɗen bo ɗiɗi. A pamɗo sika? Ɓawo ɗon, ngara fahinta. Keɓa mbewa. A faami sika, kosam mbewa ɓalewa. Kuje joyi ɗi kam, tata a heɓay ɗi. A pamɗo? Na ɗum ɗuuɗi, na ɗum ɗuuɗi seeɗa bo mallum am malla noy? Na ɗum ɗuuɗay. Kanjum on wiyete sukata kam. Ndoso ndoso tukojum. O, sey keɓa ɗum. Korlal wamde. Korlal wamde, gajiyel hondorde. A pamɗo? Mi ɗo faama. Ɓingel hondorde kam, gajiyel mum. Gajiyel. Oho. Mi ɗo Keɓa faama. Yo mbewa, kosam mbewa ɓalewa. A pamɗo sika? Keɓa gertoɗe duuɓi ɗiɗi ɗiɗi e reta reta ɗiɗi daneje tal tal. An kam maɓɓan hunduko ma ɗo sika e ɗiɗawa ko fewa. Kana o kam sak lam sam. Ko wari o wali o jalan non. Nyiri. Nyama yam kadi mbimami. Ai. Jotta kam mallum am. Oh. Kam mi waddante ceede, a heɓan ɗum na? Yo, malla? A ɗo kam bisimilla. Yo. Amma ɗum ɗon ha mamam. A wuro amin to. Woodi. Oho, ñindere ɓingel keccel oɗon mari. Oh. An kam ko limtanmami ɗo fu oɗon mari. Woodi. Amma kon keɓa boro 50 e 40. 40 kam ceede kilan ɗo. A pamɗo sika? Boro 50 ɗo ɗuɗay bo mallum am. Ndaare. Min malkari kam to goɗɗo wari ha am mi wi ɗum kam. Wala jaɓɓa konngol am. A pamɗo? To yiɗi ma non. E to sali bo jaha yeeso na. Mallum en ɗon ɗuɗɓe. Ko ndoya kadi. Malla noy? Woodi, ya mi laara haala. Yowwa, mi hokki ma ɗo be jam wali loroɗa. To mi heɓi kam fakat o sukoto kam o O sukoto. Min malkari kam, min. Min malkari. A faami sika? Tanirawo sali batal. Min wima. A faami sika? Mi faami. Min wima. Min to o sukaki kam nden ka en ɗiɗo fu en ngala dow duniya. Yo, bo. Min wima. Nden ka to Allah muyi kam mi ɗo wadda. Yo woɗi. Ya. Woɗi. Ya. Mi dilli. Waɗi. Nyiri. Gari fu a yiɗi. E gari fu. E gari fu mbimami. Waye nyiri. Hunduko ma ka maɓɓan. Min wima. Ami timmina windugo ɗo ni. Nyiri. Min wima. A yari ndiyam go ɓaawo suudu? A? Mi yari. Ɗume waɗi a ɗon tirɓini ɗo, Astawa? Kadi jemma mi waala mi ɗaanataako, kuuje mbaala hulnugo yam. Hultora non, min kam mi waawata saare ɗo sam, mi waawata. Mbaala a ɗaanataako? Mi waala mi ɗaanataako mana. Ɗume ɓillete ton? Min mi anndina, mi anndi ɗume hulnata yam na? Tema saare mon ɗum be ginnawol. Min kam mi fotay. Mi yiɗaa sam saare ɗo kam. To a yiɗi coora nde eggen. To a yiɗaa bo min kam accam mi waawata. Kayya Astawa ɓe an bo. Ɓe njaɓata? Yimɓe mon be a ɓinngel na? Sokko sey to yimɓe mon nasti kadi. A ɓinngel na? Haa coora saare, saare ma si to a matini yimɓe mon. An anndi jooɗane be yimɓe mon. A'a, na non, jotta kam ngatten. Kam mi sanja lumce am, mi yaha mi laara bappa am. Ɗum kam bappa ma haa mbiya ɗum haala man na? Mi yecca mo kam na nda ko watte na. Bappa ma nder ton na? Na mi wi'a mo woodi kuuje ɓillete Astawa ɓe. A'a, min kam mi wi'ay ma mbiya bappa ma. Kuuje ɗo haa saare mon ɗo ɗon, ɗum ɓurata ɗum seyɗanji saare mon ɗum mamaji ma, min mi waawata. Cooren nde na eggen cooden saare feere. Malla si ɗo ɗon man an. Kam mi yiɗaa haa ɗo, kam mi fewata ma sam. Boɗɗum, walaa aybe. Boɗɗum, walaa aybe. Haa mi sanja lumce am ɗo, mi yaha wuro seɗɗa kadi. A ɗo dilla na? Oh, haa mi yaha wuro seɗɗa mi wara. Maatu saare kadi, maatu saare hannde. Min kam haala ka to a wi'an ka yimɓe ma fuu en bondan. A'a, walaa mo mbi'anmi an kam. Eyo. Haa mi yaha wuro seɗɗa goni mi wara. Wooɗi. Salamu aleykum. Moy guro o? Ko min bappa Hammadu. Ah, Hammadu. Naam bappa. A jaɓɓaama waay. Yawa, mi jaɓi. A jaɓɓaama Hammadu. Yawa. To tagu warti gal lawan en to. Wallahi. Ɓe somi noon Hammadu am. Non. A jaɓɓaama. Yawa, mi jaɓi. A jaɓɓaama Hammadu. Mi jaɓi. A jaɓɓaama, a jaɓɓaama. A jaɓɓaama no wooɗi. Yawa, mi jaɓi. A jaɓɓaama, a jaɓɓaama. Allah sene. Neɗɗo jam bappa. E gorgal. Alhamdulillah. Jam ɓanndu boɗɗum. Jam ko ɗume? Jam ko ɗume? Wala ko ɗume. Saare waay. Alhamdulillah. A wayraama. Wallahi. Naati cu habar. Ah, ɗo habda bappa, alhamdulillah. Aɗa habda kadi? Wallahi. Ɗo habda. Non non ni. Sey muñal, sey muñal, sey muñal. Ɗum saali. Weltoyan heesi. Non non. Weltoyan. Kore am ni satay. Ah, subhana. Wallahi. Ko o maati amman? Ɓanndu maako satay sam. Balɗe ɗo fuu to o waalake hoyɗa non kuuje kulnata mo jemma. Na'am. Oho. Ɗum ko daga nde ɗum fuɗɗi mo? Hannde lisaafi waɗi ni kam jemma joyi o wi. Koyɗi? Koyɗi yimɓe piyata mo jemma walaa ni no ɗum waɗata mo. Kam waɗan. Ɓanndu maako satay sam. Waɗan. A yarnay mo summunji na? A'a, walaa ko ngarmi. Mbimi so naa to mi laari on, onon mbiyata mi no mi watta fuu kadi. Ɗum waɗan. Nya jotta ɗo. Ɗum pat ɗum foti waɗa. Pat foti waɗa. Ndaa jotta ɗo o wi'i min coora saare min egga ɓuran. Hammadu. Noy? Na ɓanndu maako ɗon nawa bappa, ndikka min coora nde min egga ɓuran. Saare nde ɗo minin maher baabiraawo amin, maher baabiraawo mum tawi nde noon mbi'a a soorante ngam debbo ma na? Kan kam ta fuɗɗu ka sam Hammadu. Ta fuɗɗu ka sam. Ɓanndu maako ɗon nawa bappa. Ɓanndu saare nawata mo ɓanndu na? Kam mbimi tema seyɗanji ɗon nder saare man, mi annda. Seyɗanji ɗiye kadi ɗi walaa ko ɗi ngaɗi luttuɓe, sey kanko ɗi ngattana. Anan bari haala soorugo saare kam. Na non o wi min coora saare bappa. An kam, nde jotta kam ni ɗum wa'i ɗo. Oho. Junngo foti waɗa ɗum. Duniyaaru hallundu. Ginnawol foti waɗa ɗum. Ɗo kam, woodi mallumjo anndumi Malkari. Sey taskoɗa ndillen e maako, ngoota, keɓen ko kurgen. Amma haala soorugo saare kam, daaya. Wooɗi, walaa aybe. Kam mi wi'ma ɗum kam ɗum sawari debbo, daaya. Boɗɗum, boɗɗum. To kam min njahata na Malkari ma, en njahan jotta na? Jotta to a walaa ko kuwata min kam na. A walaa. Yo, woodi. Walaa. Woodi. Nane ma haa mi yi wono o wiyam ni min kam haala man wurti am sam haala. Yo, woodi, woodi, woodi ɗo kam. Bisimilla. En jemmu. Boɗɗum, walaa aybe. Malkari kadi. Boɗɗum. Boɗɗum. Woodi. Woodi. Papa, jaafe bo mi sukli on. Ah, wala way. Wallahi. Duwaw. Sukle waɗi ɗe en ngalana. Boɗɗum wallahi. Boɗɗum. Amma dillan non, Amadou. Jambe baskuru ma. Wallahi. Ay, debbo ɗum sey watan goɗɗum hakkilo, Amadou. Ko satake ma ta boodu ɓe mbi. Ha? Debbo ɗum? Oh. Tawi sey ngatan goɗɗum hakkilo. Amma kadi en ngarma ha mallum daren haala ka. No woodi wallahi. Ha ɗo woni na? Oh, ha ɗo. Jeɗɗume? Ah? Mallum min kam na min. On ɓeye, on ɓeye. Gaɗa non jottoɗa ha dow. E ta tawno dubbe mere. Yafa mallum. Ha? Yafa, yafa. Anda mallum. Ɗume kulli ɗum ɗum? Ɗume kulli ɗum banni? Ha? Ɗume mallum? E to on tawno dow kuuɗe am jotta. Ha? Ɗume mallum? E to on gudditake jotta. A'a, mallum, useni. E ɗume? Useni. Ka caka men ko waddi ka wudditi. E ɗume jum ɓortotoɗon nastoɗon dow am ɗo? On ngi'ay ɓe ɓe kaɓɓumi ɗo na? Yo, o mallum. O ɓingel ngel ɗon ngi'ata yo ngel jen debbo goɗɗo. Yafa, yafa mallum, yafa. Na yi hakkilo ɗo wolwa. Non. Hakkilo ɗo wolwa, tagu anda. Waɗi. Na wari lowi dow mon non. Waɗi. Bisimilla. To waɗi mallum. Amadou, jottoɗen. Yawwa, yawwa, yawwa. Watan faali am ɗi hakkilo an kam. Woɗi mallum, woɗi. Eno a dayake ɗo Amadou. Amadou ɓaditale, malkari kam. Wala ko ndu watta, wala ko ndu watta. Momen. Awa. Ala ke jam. Jam ɓandu? On yamɓe, yamɓe. Jam ɓandu boɗɗum? Jam ɓandu boɗɗum. Am ko ɗume ni? Alhamdulillah. Useko, useko. Alhamdulillah. Na mbiɗa bappa. Yo mallum, Allah yamɗine. Oh, jam ɓandu? Jam ko ɗume? Yawa. Alhamdulillah. Ko waddi min kam? A yi ha wuro ngo kam wala ko ɓurete hande. Ah, non, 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 min malkari kam. Oh. Non. A yi kanjum kadi, hunde fu bo, innuma ni doggitirta. Non, to Allah muyi. Oh. Non fakat. Nda ɓiyam Hammadu o. Oh. Ɗum ɓi mawnam maynoɗo duumol go. Ayya. Oh. Sali Pankeke. Oh, oh. Iya jurum ɗum. Ase ɗum ɓi Sali Pankeke. Ɓi mawna. Ayya, jurum ɗum. Oh. Jurum ɗum. Allah yaafo mo. Allah yaafo mo. Amina, amina. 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 Yo kanko on, wato, oɗon no mari muskila on seeɗa be kore maako. Yo. Debbo maako walan hoyɗugo. Yo. Yimɓeji ɗon koppa ɗum. Mi pamɗo. Noy, noy, noy. Mi pamɗo. Kuje ladde fu ɗum baali ɓilla mo non. Asaweje ɗiɗi hande o ɗanatako. A'a, yo. Balɗe 5. Yowwa. Balɗe 5 siga? Oh, balɗe 5. Yowwa. Yowwa, ye, balɗe 5. O waali o ɗanaki. Fu o waali o ɗanaki. Jonta yo. Kam, o wiyam, o sinkaniyam kam, mbimo mi wara he maɗa ɗo kam. Yimɓe paaman. To ɗum seyɗan, yimɓe paaman. To ɗum jungo bo, yimɓe paaman. Non to Allah muyi. Non. Jotta kam, Naam. Min malkadi kana watta kugal dow mere non. Oho. Ɗaɓɓon kadi ko joɗɗi non. Oho. Hidde ko mi waɗana on kadi. Non, non. Oho. Kana en andi jungo soko jangata yite. Non, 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 non. Non, non. Kadi ɗum hunde nde caka men non. Yowa. Taka se ballotiren. Oho. Ah. Ah, nda, nde ko min jogi kam mallum. Sey kabda muña non. Ɗum man ɗo. Oh. Ɗum kam na kadi ɗum caka men. Amadou, lan ko toɓɓale walla aɗa jooɗi non ɗo? So ɗaɗo 40 kam, ɗume wartirtama 40? Ah, mallum an kam. A woɗi, woɗi. Woɗi. Amma ndikka ne jawi, jawɗi lawoɗen ngarɗon. Ase? Kayi. Na on dammanno balle. Ta waddu mallum. A'a, ndikka ne jawɗi lawoɗen ngarɗon. Amin malkadi kam. Be am fu na? Be Amadou fu. Fu. Fu on potan. E ko watani mallum? An bappa a tullan. Inna lillahi. Ndikka ne jawɗi lawoɗen ngarɗon. E ɗume waɗi ɗum mallum? Amma, jotta kam, sey mi waɗa kugal kadi. Yo. A pamɗo? Hande non. Hande non. Sey mi waɗata on. Oho. Muñe seɗɗa kadi. Ngel fitini. Wala ko watte. Wala ko watte. Mallum, wala hoolare. Ah, wala ko watte. Wala ko watte. Debbo goɗɗo o ɗaɓɓiti. Ay, Niri. Ñamam. Na. Jotta kam. Amadou. Na. Fa. Amma, mallum. Ko ko waɗi debbo? Na'am. Ko ko waɗi debbo? Mi wi'ay mana. Biɗo ma debbo kam hoolataake. Kay, o nyawɗo. Ko ko waɗi mo? Woodi kuje. Ay, awa bo to mallum na. E ko waddi en her maako? Ngam o wi De'ita nana ko ɓe Kam mbimi ɗume? To fotanay ma ɗo, nda mallum en baagi. Ah, accu, Yaha yaasi. Accu mallum na. Ɗum mi yiɗa gaba. Kay ɗum johaare. Mi tanata mo na. Hakkilo ɓikkon mallum. Layi, a famata ɓikkon kon ɗo. Mallum wolwa mbolwa. Lar. Woodi ko giɗa na wala? Mi giɗo bindi. Na bindi kam ko min mi giɗo ɗi? Woodi ko giɗa nder maaji na wala? Fakat mi giɗo, mi giɗo. Yawwa. Mi giɗo. Ndamba. Ndamba. Na giɗo? O, mi giɗo. Papa, jotta kam, mbolwen. Woodi mallum. Debbo Hammadu kam, ko ko waɗi ɗum? Kayya mallum. Mi wi'ay mana. Ko ko waɗi debbo Hammadu kam? Hiisaɗe cooke. A famɗo? Min wiima ko ko waɗi debbo Hammadu. Yawwa. Jotta kam, ko debbo Hammadu haɓanta. Wato woodi alkawal baaba Hammadu ɗalanino ma. Kay. Na min kam mallum. A? Kay. Dangal? Ngal e mallum. Dangal tal ko a daroggal ngal ɗo wangi. Dangal tal. Alkawal? Alkawal. Kay, wala. Sa'i baaba Hammadu wari maygo. Ƴewnuɗo ma. A famɗo? O mallum. Ɗum alkawal ngal e bappa. Kay mi wiima ngal wala an kam accu. Amana on boldiɗɓe, amana. Malla noy? Kay, Woodi amana boldiɗɗon. Ɗum ngalewal mallum. Amana, amana, amana jawdi. Jawdi to Hammadu mawni yottake dokkita ɗum ndino. Waɗi na waɗay? Yo. Ami hiiso. A wala hiisago, waɗi na waɗay? Ɗum gaɗɗum, mallum am ɗum gaɗɗum. Yowwa. Na ayi hakkilo tagu ɗo ferwa. Na waɗi. Irwa noon. Bappa. Gaɗɗum. Hammadu na mi woytu. De'u. Muñanam. Sefeneji ɗuuɗi dow hoore maako. Mi woytu. Minin dotti en ɗo. Ɗum gaɗɗum, ɗum waɗan. Ɗum waɗan. Na wala ko mbiɗa yam bo bappa. Oh. Na wala ko o wiyete? Na jotta kam na ɗum ɓadake no. Yowwa. Mi wi'eteno anni am. Yowwa. Alle ɗe ɗenni. To. Jotta kam gartaneɗam. Gartaneɗam. Woɗi mallum, oho. A famɗo? Kanjum debbo yiɗi an kam yawas ngaska. Min kam mi haɓɓi mi joɗante daga go'ore ha nyalɗe ma 40 ha ɗo. Ngaska bo ka kaye mallum. A ngaska na wala ko lutti nder reedu ma. Ta wi'am mallum. Ko bu'e nder reedu a wala. An ka a timmuɗo yen. Hande ɗo ɗon bo mi biddiɗo mallum. Non ɗe pewete. Ɗe pewete. Waɗe bana woodi ko ngattani mere. Kay, mallum. Min wima. Ase haala ka kam hani kay. A'a, an kam jotta kam yawas ngaska. Ka accu haala ngaska kam mallum. E sona non non. Woodi ko ɓurete na mallum. Na min wima ko min. Sa'ino zaman lamɗo Yaya. A famɗo sika. Mama am. A famɗo? Sali Batal haɓi be jagawu. A fami? Fakat mi nan ɗo kam. Yowwa, ngu ardini mo non ni, amma o waytori ngu. Mi faami. A faami? O mbari ngu. Ba njobdi gewtuɗo am. Yowwa, yowwa. Ase jotta ɗum mama. Mama, mama, minin ɓe ɗum yimɓe ɓernde. Nde en tawon. Nda debbo go heɗi laarata on. Ase? Debbo Hammadu. Sa'i min bolwanno. Sa'i bolwannoɗon be baba Hammadu. Ɗon o heɓi o sastika. Fakat ha mi ƴummoto ɗo, wato mi nanɗo harakare waɗi. O ɗon jooɗi ɗon. A famɗo? Ɗon o jooɗi o heɓi o sastirka. Jotta kam no mbiɗa mallum? Jotta kam, min kam nayi ga'i ɓaleeji. A famɗi si? Ga'i ɓaleeji? Ga'i ɓaleeji tati. A faami ɗo sika? Yo gaddanayam baali boɗeeji, boɗeeji bo joyi. Ɗum kam, yo to wala, nda laawol. Accu le ngola kam. Ɗo kam je hurgugo debbo man na mallum. An Hammadu, a wat ginnaaji na? Ɓinngel ngel mi fiya. Nana teteki ma mi wala her, nana teteki ma ngala e reedu am, mbi an ha kurga astawaɓi. A nanay wala ko waɗi mo na? On eftina? Mallum, wi'am, mi efti min kam. Ko ɗume mi wadda? Heɓanam baali joyi, ga'i tati. A faami? Gertooɗe ɓaleeje nayi. Naam. Waddu. Tan. Ɗo kam to Allah muyi mi wadda. Asaweeje joyi ndokkumami. Min wima, min Malkari. Ni kam a seedan mo be nyaw man na? Wala kama. An kam, jotta ka Hammadu, dillen. Mallum, mi yetti. Mi waɗi. Kam na sey tagu fuɗɗi lawa. Non ɓurante. Yowwa, yowwa, Allah hokku en jam. Seko madalla. Yowwa, yowwa. Seko madalla. Yowwa. Ɓe mbi to nagge ma ɗon daɗa, tawi wicco. Non, non. Jawdi ndi, do accanen ndi astawaɓi. En annda ko o yiɗi waɗgo be maari. Oho. Min kam, ndikka mi wi'e her ba wino ndi woni. Oho. Keɓen ɓuften nde o wi coren saare ɗo, coren saare bo caɗɗum. Min kam haa nde njaaɗen, ko giɗɗen paccooɗen be jawdi men, malla no ngiɗa. Jotta haala mallum ɗo kam gonga na? Gonga, Hammadu kadi na ngoytu. A nanay hannde kana duuɓi ngaɗi. Min kam ta hoyru ka ko ɗume. Ena bappa, to ni hanndere nde to ka laaɓka kam, ndikka ngaɗen ba mbiɗa ɗo. Ndikka ngaɗen. Itten saare, ni kam to mi wucci mi wiya mo saare kam en itti ɗum. Oh, jotta kam? Itten saare coren ɗum bo nawɗum. Jeeɗale. Jotta kam, to a huuci ngaɗanaa mo jahaangal, o dilla e maɓɓe. Haa merem. Yowwa, ko asaweere malla asaweeje ɗiɗi, hiddo ko man uften baaba ma, biɗɗo amin ɗum maani nokkuuje ma. Uften, ufteten pat, to en timmini, coren saare. O warti, coren saare, nden mbi'en mo en coori. Nani? Haala ma gonga, bappa. En dillu saare an kam. En dillu jonta kam. Jotta kam to en kuuci kam, mi wiya mo mi jaɓi, mi soran saare go. Oho, jotta kam mbi'a mo a jaɓi, amma o muñane seeɗa. Wooɗi wallahi. Oho, ni man kadi. To, en dillu saare. An a ɗon accuɗa warugo faada am ɗo? Salamu aleykum. Allah jaɓ jaabo. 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 Barka ma, soko. Allah yamɗine. Soko. Ko addi min kam, barka ma. Naam. To saare ɗum, dammugal naarete. Fakat. Gatta haa wuro ngo ɗo, min anndinay on. Inchallahu. Min kanjum kadi, min nganno coggu saare. Naam. Saare Hammadu ɓiyam ɗo. Naam. Ɓii mawnam maaynooɗo dumol go. Mawna moy? Mawnam Sali Pankeke. Sali Pankeke. Ah, naam, yo maaynooɗo nder duumol go. Oh, kanko. Fakat, inchallah, mi siftori. Allah yamɗina. Naam, ase ɗo ɓiyiiko. Ɓiyiiko. Allahu akbar. Ɓaŋanno go. Allahu akbar. Wa, use, use. Naam, yewtu, yewtu. Saare maako on min ngaɗino coggu be Gajama. Yowwa. To kañum man on. Be moyjo? Be man Gajama ɗo. Yo, naam. Coggu saare man. Kanjum min ngari anndingo on kadi. Yo, naam. Coggu waɗaama. Naam. Ceede njaɓaama. Naam. Kadi amma ɗum man ɗo, sey ceedo ɗum. Onon bo ceedo ɗon ɗum. Min noon. Ginno kadi be laamu mooɗon. Naam. Haa wuro ngo kadi. Gajama cooruɗon. Oho. Saare kam nde Sali Pankeke. Saare kam nde Sali Pankeke mawnam. Yo, an on soori nde na ɓiyiiko? Ah, ɓiyiiko Hammadu on ni. Yo, soori Gajama. O soori Gajama. O on Gajama. O. Allah jaabo ɗum. E to o woni? Gajama na wuro Badanna. Yo. Aagal Ginlay to. Ah, naam. Naam, mi faami kadi. Naam, an on soodi nde. Min soodi nde, barka. O coggu waɗi wala muskila feere kadi? Wala ko laati hakkunde mon? Ah, wala ko ɗume. Yo. On pamri kadi? Min pamri, barka ma. Yo, ɗo kam gaɗen ma do'a kadi. Allah yamɗina. Wooɗi kadi, wooɗi, wooɗi. Wooɗi. Liman waɗan en do'a, ɓaŋtan en do'a kadi. Allah waɗ ɗum hayru. Allah coɗɗo bo, Allah hokko ɗum hayru. Allah cooruɗo bo, Allah hokko ɗum hayru. Allah jaɓ jaɓ. Allahumma amin. Janngen Qul huwa, Falaki, Naasi marra tati. Non, barka ma. Usoko, usoko. Allah yamɗin ɗum. Usoko. Awa, Allah ko jam. Allah hokke jam. Usoko Gajama. Allah yeɗe hayru. Usoko ma. Jaabo do'a ma. Use, use. Ɓurne no ngonɗa. Usoko. Tabitin moƴƴe ma. Use Gajama. Jalnu fii ma. Use ma ɓiɗɗo. Halku gaño ma ba cille sondu. Barka ma. Suure cuurungal. Allah hokku on jam, barka ma. Use Ammadu. Use, use Hasumi am. Use, use Hasumi am. Ta accu wargo ka Hasumi am. Use, use faalama am. A dillan na liman. Boɗɗum, boɗɗum liman. En kuccidan saare kadi. Allah hokke jam. Allah jaabo du'a. Allah hokke jam, barka ma. Allah jaabo du'a. Allah jalnu fii ma. Moftindira kuujeeji am pat. Nanga laawol am mi dilla. Ko warti waktuuji naane ma. Ɗum ɗuɗɗum man ndenan mi. Wallahi. Ndenan ɗo. Haa ɗo ɗo kam hannde ɗon jonta kusam heɓi am sam non. Warata. Heɓi am sam non. Dilla. Warti ɗo. Tawta yo, min mi noddi. Astawabi! Astawabi! Mi sori saare go. Astawabi! Giɗɗa saare kam mi sori ɗum. Astawabi! Na mi sori saare go mbulam. Kayya Astawabi. Astawabi, saare go mi sori. Saare go, Astawabi am mi sori. Min kam seere go tan marmi haaje de. Na a sori saare, ko a sori saare na a seeratam. Hande ɗo mi safti. Hey, iyam sam. Hey, Astawabi! Mi sora saare biya, mi seere jotta. Min kam seeram. Mi wiima mi yiɗa. Mi yiɗa sam seeram. Hande ɗo. Kayya Astawabi. Sam, mi safti, mi safti, mi wiima. Kayya mbula am lorni kuje manna nu cerdiranmami. Kadi an mi yiɗi ma no. Mi yiɗa. Jo'in. Mi yiɗa sam seeram hande ɗo. Mi yellititta ha ma. Mi wiima mi yiɗa, mi safti ma. Mi muñani ma, ma Hammadu. Amma Astawabi, kadi Astawabi mi yiɗi ma non mi seere na. A yiɗi am moɗam. Kayya Astawabi na wala no mi serdire Astawabi am. A seeratam hande ɗo kam. Hande ɗo kam a seeratam. Min kam. Ha ɗo kam min kam mi yellititta hande. Oh. Ko kungel am bo wala luttangel ha ɗo. Ko kungel am wala luttangel. Hande ɗo mi dilla. Sam mi safti sam non. Ko yiigo ma ma mi yiɗa. Ba mbimami ceerayam ɗo, ceerayam non hande ɗo. Ko ko tammimi ma luttangel. Ceergal tan ngiɗmi. Astawabi. A yiɗi mi seere na? Mi yiɗi ceerayam. Mi seere. Mi yiɗi ceerayam, seeram. Mi seere, Astawabi. Seeram, mi wiima seeram, mi yiɗa. Fottanay yam sam seeram. Mi seere. Seeram. Seeram. Mi seeri ma. Useko. Ceergal waɗi. Useko. Ad kuje ma fu dillu. Na mi adɗo kuje am kam daga wi'ay bo na mi adɗo kuje am. Mi seeri ma, ya leddi. Yo, mi ɗo dilla. Mi ɗo dilla. Ya be masibo ma. Mi dilli. Nda, nda ɗo, nda, nda, nda. Ya haaje ma. Nda kuje ma, nda, nda. Nda fu war ya haaje ma. War tawtu ɗum ɗon. Saare mere, mere darana goɗɗo bombolire nder saare seera, mi seeri ma. Ya. Man ɓi leggal jo, ha mi laara ko waɗatammi. Ah? Mere wara darnana innu saare nder saare, seeram, seeram, seeram. Ase ko ɓe mbiyata ɗo goonga. Fakat baabiraawo am binoɗo yam. Hakkil Hammadu, hakkilan rewɓe. E dotti waali eewi kam, derke kam ko eeñi bo yi'ata. Useko Astawabi, an ka a holli am jonde duniya. An kam mi ɗon laari a ɗon mbarani ka jokke dey. Kadi nana galma fu, galma be bel fu mi taskiɗo har ɗo na. Jotta kam. Nda gal ɗoni. Ɗoni, ɗoni, ɗoni o tindino. Ɗo na? Kay, hande kam en riskan, sendi men firan. Les kam mi wuɗita mbeɗu lesdi na? Les toy, gal toy? Allah tema na gal ɗo. Tema haa to. O wino haa pellel man ɗo pat kuɗi ɗo tiggi. Na leggal, leggel ni na ɗo tiggi ton. Haa gal to, haa gal to. Yowwa, nda leggal kala. Ɗon man mal o tindini. Ɗon man mal. Hokkam pen, hokkam pen. Pen man mal. Nda ngel, waddu. Ay, to en keɓi jawdi ndi kam, en ɓaŋi kam na suy, ɓernde men feewi. Ah, non. Ɗon man mi habdini. A wi to mi wasi seeɗa ni suy. An kam habdu. E gal toy ɗum heedi? Habdu ɗon man. Wala alama hunde har ɗo. Na ɓakkinne gal gaaya ɗo, ɗum kam mi ɗo seka gal ɗo. A jiɗo pellel man ma feere. Astawabi. A waɗi yam ka tan? Ayo, tema gal to. A waɗi yam ka, Astawabi. Kumbi be mballo. Yofi buuba, nangay ba buuba. Nyamaale njowake Tagu. Tagu tappindiri kaaki mum yaari luumo. Safti wala ko jokki. Ayo Allah. A sababi a toski am. A sababi am a toski am. He wayo a toski am, a sababi a toski am. He wayo a sababi a toski am. He wayo a sababi a toski am. Ni kam. He wayo a sababi a toski am. A sawtina. He wayo a sababi a toski am. He wayo a sababi a toski am. Wayo. He wayo a sababi a toski am. Na an bolwananmi. He wayo a sababi a toski am. O sawtina am. La ilaha illallah Muhammad. He wayo a sababi a toski am. Ayye Gajama.